Gadami jimawa badami hami jolani mi yomi jangto daka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pin TV caggal yettude Allah e julde e nelaɗo makko Muhammad sallllahu alayhi wa sallam eywa en garti hannde ha joni e yewtere meɗen garɗo Daka eywa hannde eɗen gari ɗo e Daka mo Koundara hono gandi en garin ɗo rawane kono hikka kadi en gari ga e Daka ono way yajjani foof e wonko woni sababu eywa nde wonno en garin ɗo en ƴetti seere meɓe eywa ceerno Sérif Souleymane mo ceerno Ahmadou Mouhtar mo Koundara yimɓeɓe ne gooɗaɓe kaali hen ko heewi e commentaire uji mabɓe ɗum waɗi min garti ɗo ha joni ceerno caggal yettude Allah e julde e nelaɗo makko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min calminima min juurimama aywa min gacca on calmodira e bandiraɓe on saaha min garta e namde ɗe inchallah. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi man wala wa man tabi'ahum fi ihsani al-i'tiqadi wal qawli wal amali ila yawmi ddin aray en salmini dendagal bandiraɓe ƴeewoɓe Pindi TV en juurimaɓe en duwaniɓeɓe kadi en ñaguima du'a en ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydu wallude en o jaɓana en Daka o kay moƴƴere koni e mum kom eɗe wiyaɓe fo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. eywa ceerno caggal calminali ɗi eywa en gari ɗo e Daka mo 2026 yimɓeɓe julɓe ina gimmo o nokkuji foof ina gara hawrude ɗo kala hitande ina gona ɗo fodde balɗe 9 walla e jammaji 8 e ñalawmaji 9 eywa ina ndewa Allah eywa holko yimɓeɓe mbaɗata ɗo e koɓe mbaɗata ɗo ko kam hol kañum est ce que kam koye diine jeeya ma walla koye sunna Allah sallallahu alaihi wa sallam jeeya walla koye qur'ana jeeya walla ko holɗum. aywa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa alihi wa sahbi man wala en ɓeydi juurtade musidɓe ɓe en calminiɓeɓe fofof mabɓe en ñaguimaɓe du'a kadi en neldiɓe du'a aywa sikke ala nanuɗo ko wiyete Daka omo wawi jiɓade o namni toon beele ko waɗete ka Daka ga ko eno yaadi e diina walla eno yaadi e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam walla ɗum yaada ɗum ko wonɗo caggal mo garani Daka namnitoto ɗum ɗon wa amma arɗo ha yetti Daka yii ko wona waɗede ka Daka ga ko oɗo o namnota ko beele ko waɗete ɗo ko eno hawri e deftere Allah tabaraka wa ta'ala eno hawri e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam aywa ɗum ko hunde himmude noon no feewi nde wonno no anda hunde foof ko waɗete ko e diina ka wawama jaɓede to Allah tabaraka wa ta'ala foof koso yaadi e deftere Allahu nden yaadi e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi'i wonde man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun o wi kala puɗɗuɗo e fiyake amen oɗo o fandi ɗum diina ka ko tawata jeeyaka hen ko puɗɗi ɗon ko kanko ɗum koko ruttete e makko nde wonno moƴƴata o wi e hadith goɗɗo kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadiyu muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wa sharra al'umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar o wi kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɓuri gongude e haalaji ɗi fof ko haala Allahu kan tabaraka wa ta'ala ko ɓuri moƴƴude kadi e peewal ngal fofof ko peewal nelaɗo ngal sallllahu alayhi wa sallam o wi kala ko sinca e diina ka ɗum ko ɗum bid'a kala bid'a ɗum ko ɗum majjere kala majjere ɗum ko ka yiite payi idan en paami nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam faamini en wonde diina ka gollete e muɗum sella jaɓe tawa jom muɗum ruttaka e jom muɗum ɗum ko so tawi woni yaadi e deftere Allahu nden yaadi e sunna makko kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum waɗi Allah tabaraka wa ta'ala wi en wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu o wi kala ko nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam totti on ɗum ko ka jihadi wonno jagge kono kala ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haɗi on
ɗum haray hande kadi woppe moƴƴa ko ɗum kadi woni ko seeremɓe men ɓe jangine ko ɗo waɗi seyidi cheikh ahmadou tidiani radiyallahu anhu omo wi'a alkhayru kulluhu fi ittiba'i sunnati والشر كله في مخالفتها وي وند موƴƴere dartetende e aduna o fofof moƴƴere aduna yankore e laakhara yankore ɗum woni ko e rewde sunna nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam bone o fofof woni ko e lundade sunna nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam nde wonno lundade sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɗum ko hunde nde tawata ino hulɓini hunde nde tawata eno addana neɗɗo o riweede e yarde weendu kawsara yawma alqiyama nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo wi'a wonde o allah hano okkimo ko wi'ete kawsar ko weendu yawma alqiyama so arama taway nangue ngue eno wuli nangue eno adda ha e ko e yimɓeɓe woɓɓe eno lumbo minen min wi'a eno fubbo e lakkere muɗum futankoɓe wiya warñede muɗum woɓɓe eno lumbo e nder warñede muɗum woɓɓe warñede nde no ari haka keeci woɓɓe warñede nde no ari haka koppi joni noon ala hay nokko ɗo yare suwona to wendu nelaɗo sallallah alih w sallam walla beeli annabaɓe joni noon si aroyama ɗon tawat dendagal leñol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam minen min wi'a mofte nelaɗo sallallah sallam ɓe tawata ko julɓe ɓe nde wonno mofte nelaɗo fecci ko pecce ɗiɗi ko ummatu da'wa e ummatul ijaba holko wi'ete ummatu da'wa ko kala arɗo ɓawo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mo tawata nelaɗo noddi ɗum faade e diina ka foti o jaɓi walla o jaɓani to bange oɗo umma himo wi'e koye umma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam holko wi'ete noon ummatul ijaba ko ɓe tawata ari caggal nelaɗo sallllahu alih w sallam ko e mofte nelaɗo jeeya ko e leñol nelaɗo jeeya kono noon ɓe nootima noddandu nelaɗo sallllahu alih w sallam ɓe jaɓi l'islamu o eɓe gollo l'islamu o ko ɓen woni ummatul ijaba joni noon ummatul ijaba o ɓeɗo ɓe garu yiyata ñande hen tawat jommuɗum mande ko salligotono ko eno makko yeeso makko ngo eno leeri juuɗe makko ɗe eno leeri koyɗe makko ɗe eno leeri minen mi wi'a hino jalbi nde wonno nelaɗo make on ummintinoyte ghurran muhajjalina ko on bulɗuɓe doobaɓe kala arɗo ɗon noon tawi no jogui nde ɗo mande eno jogui oɗo signe ñande hen tawata omo jogui autorisation omo jogui newnanede e yamirede yarde e wendu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam woɓɓe noon aruye ñande hen tawa mande nde no e maɓɓe geece ɗe eno jalbi juuɗe ɗe eno jalbi koyɗe ɗe eno jalbi kono ɓe yiɗa yaade yaruya ndiyam ɗam malaykaɓe ɓe ridda ɓe malaykaɓe ɓe riwa ɓe wiya ɓe ummo ɗon nelaɗo sallllahu alih w sallam wiya malaykaɓe onon ɓe kam on jiyani batte koɓe salligotono ko eno maɓɓe mande wonde ko e mofte am ɓe jeeya eno maɓɓe holko riwiron ton ɓe on saaha malaykaɓe ɓe awa weemuɓe allah wi yoɓe riddu ɓen nelaɗo waɗi intervention holno ɓe mbaɗata ko ɗo allah wiyata nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko noon ko e leñol magol ɓe jeeya kono la tadri ama alladi ahdathu badak a anda holko ɓe mbaɗi caggal ma ɓe lundima deftere nde accirɗaɓe ɗe woni qur'ana o ɓe lundima sunna mo ɗaccirɗaɓe o ɓe mbaɗi koɓe weela ɓe mbaɗi koɓe faala ko ɗum waɗi ɓe gollani ko ɗaccirɗaɓe ko nelaɗo sallllahu alih w sallam e yurmigol muɗum e mawnude jurumdiro holko wiyata o wiyata fa suhqan o wiya ɓe yoɓe goɗɗine ɓe yoɓe woɗɗu ɓe yoɓe woɗɗu on saaha noon ɓe woɗɗine ɗo ɓe wonno ɗon wona ɓe dañata yarde ko ɗum waɗi cheikh tidiani wi'i alkhayru kulluhu fi ittiba'i sunna wa charru kulluhu fi mukhalafatiha o wi moƴƴere nde fof woni ko e rewde sunna nelaɗo holto neɗɗo andata noon wonde moƴƴere fof woni ko e rewde sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam ko ñande o aroyi oɗo mawqif tawa o rewani sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ñande o haɗa yaroygol ɗo ñande hen o andata ndeke moƴƴere nde fof wonno ko e rewde sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam so o riwoyama ɗom o dañani ko yara ko ɗon o andoyta wone bonne o fof woni ko e lundade sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam idan en andi wonde kala gollal ngal wawi jaɓede ngal wawi sillude so tawi woni gollal ngal eno yaadi e sunna nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alih w sallam o wi'i wonde kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba o wi dendagal leñol makko ngol fofof woɓɓe wi ko ummatul ijaba dendagal leñol makko ngo fof ɓe natat aljanna so wona ɓen saliɓe o wi man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba
o wi wonde kala ɗoftiɗo mo kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jommum dañan nadde aljanna kono non kala lundiɗo mo kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jommuɗum haray o salike o natoyta aljanna yo Allahu tabaraka wa taala dandu en idan wonugol neɗɗo o ko sunniyanke golle ko o gollata ko fof rewata ko e deftere Allah rewata ko e sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum ko hunde nde tawata ko sharti e sellugol golleji ɗi fof ko ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi en taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di riwaya goɗɗo wi kitaballahi wa itrati riwaya goɗɗo wi kitaballahi wa sunnati o wi mi ɗaccani on onon mofte anɗe ɓaade min mi heddota ko e aduna komi yahowo mi ɗaccani on onon mofte anɗe geɗe ɗiɗi fannin oɗon jaggi e majje fannin oɗon waɗa ko ɗe wi ko fannin oɗon rewindo e majje on majjata o wi holko woni ɗum ko deftere allahu nde e sunna nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi ñagotoɗen allah koyo allah newnan en gollude sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jonnon holko wiyete sunna sunna to luga koko wiyete at-tariqa laawol ɗum woni ko wiyete sunna laawol wa amma to bange sharia to istilah tawi woni ko muhaddithin wiyete sunna ko geɗe nayyi ko aqwalu nabiyi sallllahu alayhi wa sallam wa af'alu nabiyi sallllahu alayhi wa sallam wa sifatu nabiyi sallllahu alayhi wa sallam wa taqriratuhu koko nelaɗo haali sallllahu alayhi wa sallam e ko nelaɗo golli sallllahu alayhi wa sallam e ko tawata ɗum ɗo ko sifa nelaɗo ko ni nelaɗo wano ni wo nelaɗo wano naya ɓum ɗum koko nelaɗo yi'i eno golle woppi ko ɗum woni ko wiyete sunna taw wona sunna mo tawata ko muqabil farilla e pecce ñawoje sharia o tawa ko sunna wonaɗo haalede o jonnon oɗo sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam namnangal wonno ko beele daka eno yaadi e sunna walla yaada e sunna beele daka eno yaadi e deftere allaha walla yaada e deftere allaha sabu si en ƴeewi en lafsidima en teskima en batti haqqille ha en tawi daka eno riwodiri e qur'ana e sunna tawat daka koko foti woppeede qur'ana e sunna rewe nde wonno ceerno waɗɗo daka o ceerno waɗɗo daka o hol waɗɗo daka ko seydi alhaji mouhammad bne said radiallahu an hol ceerno makko cheikh tidiane radiallahu taala an banda makko hande en nani o wonno haalde ko pour cheikh tidiane tan joni oɗo cheikh tidiane e hoore mum mo tawata ko ceerno alhaji mouhammad bne said radiallahu anhu mo tawata seydi alhaji mouhammad bne said eno yiɗimo eno horsinimo eno mamtori dambitade e lawol makko eno wi'i wonde ko khadimun min khuddami tariqihi ko o gollowo lawol makko oɗo cheikh tidiane holko wi en ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shara o wi so on nani e am min mo ahmadu tijani hunde hade mon wadde on nani mi wi'i walla mi golli holko batton peese ɗum e peesirgal sharia fama wafaqa fakhuduhu wama khalafa fatruku son tawi ko wi'ami wi'i ko son tawi ko wi'ami golli ko eno yaadi e qur'ana eno yaadi e sunna golloɗe sabu ɗo taw wona min komi wi'i wonɗon gollude koko qur'ana e sunna yamiri ko ɗum woni misanu shar'i o so tawi noon eno lundi qur'ana e sunna wata on wi'u ceerno mon wi'i woppe ɗum sabu ɗum yaada e qur'ana e sunna ɗo cheikh tidiani ko adi ko fofof o yamiri almuɓe makko ɓe yoɓe paamo qur'ana e sunna sabu so ɓe paamani ko wi'ete shar'u ko ɓe wawata peesude konnguɗi makko ɗi e golle makko ɗe e sharia sa yi o wiɓe peese golle anɗe e konnguɗi anɗen e peesirgal sharia yamirore adine nde ado peesude taw ko andude sa anda qur'ana anda sunna aɗa wawi peesude hunde e qur'ana e sunna a wawata a wawi peesude hunde e qur'ana e sunna fof taw aɗa andi qur'ana e sunna wadde noon nelaɗo hono cheikh tidiani yamiri almuɓe makko ɓe yo janggo qur'ana e sunna jonnon seydi alhaji mouhammad bne said ko ɗum woni ko kañum kadi ko almudo on ndeke so tawi wuno en peesi enen fof enen jaɓɓe dakaɓe e yedduɓe dakaɓe enen fof si en lafsidima en ƴeewi ha en tawi daka eno lundi qur'ana e sunna enen e mabɓe fof en woppida daka sabu sa yi aroɓe ɗo ɓe eno ara ɗo holko woni ɓe addude ko dartude moƴƴere
ko dartude jurum Allah ko dartude yarluye Allah ko mbele jo ko be woni e rewde Allah do ko eno wana sabu yobe natu aljanna ko dum woni garallaka jonon soda andi ada golla hunde nden hunde eno lundi qur'ana e sunna ada andi ne kam battintama Allah nden kan okkatama jurum Allah nden on okkatama yarluye Allah ndeke ala ko tampina hoore ma e nden hunde holko wadata a woppande idan jonnon wi'ude daka eno hawri e qur'ani e sunna walla hawra dum wana iddia'u wana nodditagol tan wana ya jodo serato nana nanallaji no haale jododa ton bigol wonde daka ko bid'a kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar wana ya jodo ton sa yidi andude a arat ƴeewa ma humpitoda tawa ko humpitorda o kadi wana anyudo daka ko yiddo daka jabudo daka ara ane hoore ma pesana hoore ma ƴeewa joni ko adi ko daka holko woni hen hol puddudo daka puddi daka no andirden enen foko Seydi El Hadji Mouhammad bin Said radiyallahu anhu odo Seydi El Hadji Mouhammad bin Said yewiti ngurdam makko da anda holno o waduno e de deftere Allah wana nde haalede e holno waduno e o sunnanelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wana ɗo kaalede so tawi woni a andi ngurdam makko no o waduno e qur'ana e sunna eno o waduno e deftere Allah e sunnanelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗon taw paamata mbele kanko o puɗɗat ko lundi qur'ana e sunna walla o fuɗɗata sabu neɗɗo sa nani hunde taw dambete ko e golluɗo nde o kanko golluɗo o holno nde o wa'i so tawi woni kanko no o wa'i noon wawata paamude golle makko ɗe Seydi El Hadji Mouhammad ibn Said radiyallahu anhu en junnota ko e gurdam makko kono kam yiɗɗomo e añuɗomo jaɓɗomo e saliɗomo nananɗomo e salaniɗomo eno andi o gasni gurdam makko ɗan ko gollande deftere Allah e sunnanela sallallahu alaihi wasallam ɗum kam yiɗɗomo e añuɗomo no fotti e ɗum hatta wi'eteɓe eno añi ko wi'ete turuqu tasawuf hewɓe e maɓɓe eno qirri wonde Seydi El Hadji Mouhammad Said ko haɓuɗo aada e bid'a ha o maayi eno yonanama ɗum noon ummade mo to ummi e nder Fuuta addude mo sincude nde ngoɗo wuro no yonanama ɗum argol e wuro ngo o sincingo joni an ka wonɗa ɗo wonɗo e wi'ude wonde daka ko bid'a an ka wonɗa ɗo hay hoorema a ronku taw no gerta ha golla ko Allah yamiri woɗɗitoɗa ko Allah haɗi an ala kanko haali ɓesguma galle ma o aɗa ronkidi e mum galle ma so tawi ko ɓiɓɓe jogiɗa ɓen aɗa ronkidi e maɓɓe no ɓe fof ɓe gollira qur'ana e sunna ala ko haali kawtal ma ngal jiranu ma ɓen aɗa ronki no ɓe gollira ɓe fof qur'ana e sunna ala ko haali wuro ngo wonɗa e muɗum ngo jonnon oɗo jiyaɗo Allahu ala o sinca wuro no wayi fodde ni Madina no wayi mawnude ni o eto o wadde e tan ɗiɗo laamuji no wayi applikude qur'ana e sunna no wayi tidde ni kanko o tinno wuro ngo o sincingo yaha e qur'ana e sunna an aɗa ronkide e hoorema aɗa ronkidi galle ma aɗa ronkidi ɓesgu ma aɗa ronki kawtal ma kanko omo wawi wuro no woruno yo gollir qur'ana yo gollir sunna ar ƴeewa wuro ngo o sincingo ayyata debbo no ɓorni pantalon ayyata waɗɗo meche ayyata ka be sangara yarete ayyata ka cigarette fimete ayyata ko honno yeddugol Allah ngol tawata hino feeñi ko haɗete kon ton popop omo rewni ɗum e qur'ana e sunna wuro ngon no woruno yiltoɗa non ƴeewa fodde gure ɗo o sinci te fof majje kadi omo eti eɗe rewi e qur'ana e sunna kala wuro ngo o sinci o naɗa e jannguɗo o naɓa juma o waɗa sera ɗon hande kadi no anda ko non woni ko woori joni wawirɗo ni wuro no woruno wawirɗo ni cae no woruno wawiri ni yo ɓeeɗo fof gollu qur'ana e sunna o maaya qadiya makko o maayani woni o sanko qadiya makko o sankaki lomtiɗomo o kañum kadi jokkira noon duuɓi temedere e goɗɗum han joni ɗum no yaha e qur'ana e sunna mi namnoma o tewoto pas o fuɗɗa hunde tawa e nde lundi qur'ana e sunna on kay watta ɗum on o tewotako o waɗa hunde nde tawata eno lundi qur'ana e sunna jonnon garten ko waɗete daka ko sabu ko wiɗen ko misanu shar'i wona ko peesen e peesirgal sharia joni holko watte daka ma en andu beele eno yaadi e sharia walla yaada e sharia daka sorama holko mbaɗete ceerno wiyata waktuji ɗi joyi juulen ɗi e dental na ɗum woni aranun ɗum eywa waktuji ɗi joyi juulen ɗi e dental o wiya ko adi ko fof hay takbiratul ihrami wota
ado jommu yo jommu nde yo ar jama hara takbiratul ihrami gasi ƴeewa subaka e mettude fi immade ummo yaha e ngal dingiral dara dental wongal ɗon yaaɓe juulugol subaka tisbar e nangue wulugol ƴeewa yaaɓe ɗon juulugol tisbar takusan futuro gueƴe nde yaaɗa foof jama o no heewi to ɓeeɗo popop eɓe ngara juulugol e dental ɗum woni go'o ɗimmitel mum o wiya holɗum wadifa subaka e kikiɗe zicrullahi tabaraka wa taala yo waɗe jommum jamma o eno tampi eno ara ɗon kadi jooɗo waɗa wadifa tammum ɗum o wiya holɗum wawuɗo qur'ana e yo janngu qur'an daña silke neɓum ɗum o wiya holɗum salatu ala nabi yo hebbine joɓum ɗum yo hizbu sayfi gasne joni ɗeɗo gueɗe an holko yiiɗa hen ko lundi qur'an e sunna kalana men ko juldude e dental ngal lundi qur'an e sunna ko wadde wadifa subaka e kikiɗe zicrullahi o lundi qur'an e sunna aywa holko ji'uɗa ɗo an tawata ɗum ɗo eno lundi qur'an e sunna joni kanko o ɗo o wawi rendinde hono ngal dental e dingiral gotal balɗe 10 ayyata ɗo debbo ala ko haali haynoɗa debbo ɓoriɗo walla waɗɗo meche ko debbo taw ko wiyete ihtilat ko tawata hino ɓurani no woɓɓe eno yuwira tasawuf ko ɓe mbiya suufiyankoɓe dente muɗum eno jillodira worɓe e rewɓe kanko a yiyataɗo hay debbo sakko jillodire walla waso jillodirede walla yiyatɗo debbo a yiyataɗo debbo sangara e wonugol aduna o hande peeji ɗin fof wiyete ko peeyi layka wona noon mbiyete ko layka mbaɗay kala ko falɗa goto fof gollira e diina mum walla waɗa ko faalaɗa kono laicité on hewtani daka a yiyataɗo ɗo sangara yeyete idan wawuɗo gollude ɗum ɗo fof hay hunde ala ko lundi qur'an e sunna ko ɓuuri yodde e ko woni daka min komi ɓeydi teskade hanki moɗo miijo ko wiyete tasawuf ko suufiyankagal ko ɗesata majjirde woɓɓe ko haqiqa suufiyankagal tawata ɗo sabu holko wiyete suufiyankagal suufiyankoɓe woni ko e maqamul ihsan moƴƴingol ɓe wiyata ko taskiya ko laɓɓinde wonkimaki e dendagal rafiji wonki nde wonno karamokoɓe sunna ɓen ahlu sunna wal jamaa aywa hadith mo ganduɗen o islam e iman e ihsan kala hen martaba eɓe ɓulinini e muɗum gandal ka islam ko ɗon ilmul fiqhi yaltina ka iman ko ɗon ilmul aqidati yaltina ka ihsan ko ɗon woni ko ilmu tasawufi yaltina joni noon tasawuf kañum ko honɗum ɓurata gollude e neɗɗo o ɓurata gollude e neɗɗo o ko laɓɓinde fittanu makko no qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha ko ɗum waɗi ko kamɓe wawi wadde istiqra'u to qur'ana e to sunna ha ɓe dañani ko wi'ete nafsu ko maqamaji jeeɗiɗi ɓe mbi wonde ko annafsul ammara e annafsul lawwama e annafsul mulhama e annafsul radiya e annafsul mardiya e annafsul mutma'inna e annafsul taqiya zakiya ko ɗiɗo maqamuji jeɗɗi ɓe dañani fittanu joni noon ɗo neɗɗo mo tawata jogii ko wiyete annafsul ammara ko piccandu heewunde yamirdemo ko boni kanko o yiɗata ko yaade ka amete o yiɗata yaade ka yimete o yiɗata yaade ko Allah yeddete so ari daka hade makko ummade daka tawat kam o ummima e nafsul ammara o ari e nafsul lawwam nde wonno o ne'at fittanu makko ndu mo wano yaade jama yaha jama neɗɗo mo tawata hay hunde andanu e diina mum so ari ɗo yewtereji ceerno mawɗo ko yewtata ko fi non fittanu ne irte eno ilmu honno no tawhid no neɗɗo aqida makko o sellirta holɗo finne makko nde sellirta no andirta wonde Allah tabaraka wa ta'ala ko goto Allah ala kafi diɗɗo Allah ala nan diɗɗo Allah ala yeru diɗɗo no waɗirno ɗen émission on ka pindi TV ɗo Dakar ni wonde Allah tabaraka wa ta'ala sifortake wonugol e nokku bange dow e ley nano e ñaamo yeeso e ɓaawo ɗum ɗo fof ko kanko tagi o sifortake wonugol e ɗum ɗo andugol Allah jommum daña ko wi'ete imanu billahi ko neɗɗo o so ari ɗo hade makko hotude tawa o dañi ɗum ɗo mbi wo wirude ni wonde sa ari daka tawi batterie ma ko wiyete batterie imanu billahi mo joginoɗa o ko 0% wonno to walla 10% walla onon tinniɓe gan jommum ardat ɗo e 70% ɗum ko onon tinniɓe ceerno saradio en kono kan jommum hade makko ummade ɗo tawat ko famɗi kon fof batterie on heeɓi 90% imanu billahi makko o joni heddi ko en ɓeydu tinnade enen arɓe dakaɓe anden nafoore daka o ko yo battin e neɗɗo o okkamo hulde Allah okkamo andude Allah okkamo rewde Allah tawa so ummima ɗo o hooti o hotata ko moƴƴo o hoota ko moƴƴoniraɗo o hoota ko moƴƴinɗo eɗen ñaagui Allah yo Allah hawri ndin en e sawaba allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jarama ceerno yo Allah yoɓe moƴƴere eywa min garino ɗo rawane e hakkude he min profiti on gari Dakar min kebde mon émission min garti haydara on muñanan amen tan nde wonno ɓe mbi mi meeɗi weeli mi acci
wona gonga ko ɗum waɗi min jokki ha joni miɗen gara ga aywa bandiraɓe ko ni woni no garduɗen hannde inchallah e waɗa en kaɗan ɗo so Allah attiri en janggo kadi e banggue goɗɗo aywa e sifa goɗɗo wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh gadami jimowo baɗomi hami jojolanimi yomi jangto daka